Dia Production présente la 3e édition Hirde Hirande Laccire Hako to Ravenaye. Bandirabi saha fof e yaadiɓe mum kono kadi jamma kala e yontaɓe muɗum on jamma jogoro wonde ko ñande sappo tati lewru décembre sanga 20h ndalankoɓe jogorɓe jirwinde on jamma ko Oumar Fouta jeune talent suka dariɗo e saha muɗum e Nafi Mboup Gawlo pare o jamma ko honorable député Aliou Dembourou Sow président convergence des éleveurs du Sénégal marraine o woni Yuman Nguyen Yangue koɓeɗo Coumba Yero Nalla Sow jeeyaɗo toon to Gori Lakke joɗiɗo toon to Belgique marraine goɗɗo ko Kumbali on jeya ko toon to Agnam Lidouɓe kamne jooɗi ko toon to dawlaji dentuɗi e Amérique bandiraɓe yontaɓe o jamma gasani ene hen witeɓe les invités d'honneur Mansour Dia ko PDG nouvelle bijouterie Dande Leñol on jeya ko toon to Kobillo monsieur Djeylani Aliou Mamadou Sow ko homme d'affaires kono kadi ko ceernajo responsable politique jeyaɗo toon to Ñaari Tidiane Bousso ko PDG TB compagnie Kankayri peinture on jeya ko toon to Agnam Siwol Acca Diallo madame Sall ko joom suudu maire mo Bakel ceerno Amadou Sow jeeɗo toon to wuro Dekle Fulɓe bandiraɓe wotomo luuta o jamma jubbude e lowdi Patam Lamiri programme o koni sifori sanga 20h ko nden hoɓɓe bismete mbaɗe e condition ngaji moƴƴi sanga 20h10 golle ɗe puɗɗo 20h15 ko discours Abou Samba Diop gardiɗo Pidi TV 20h30 ko nden artiste garano fuɗɗoto golle muɗum koye nder hen gadduɗo ngo miijo jamma hirde e hirande laccire ha ko ƴettata konngol woni Sali Dia 21h45 ko conférence e toɓɓere subane nde tawi yuɓɓinto on conférence ko Abou Samba Diop e woɗɓe hono makko en ko nden artiste ɗimo kamne toƴƴata dande yimɓeɓe belto koye nder hen ko fada ko yettoto woni nden hirande laccire haako entrée unique woni tikke gote on ɗon jamma kujunnaji ɗi mbuuɗu 10 000 francs CFA so tawi cuɓiɗa ko tabal ngaliɓe joyo kujunnaji nogas woni 100 000 francs CFA bandiraɓe wotomo luuta o jamma yontaɓi kono kadi jamma Patam Lam jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe a Yawpindi TV en garti e kattande jomiraɗo e subaka hannde o gam yettinan noon ko sifa e kele gaddane jandeji leydi Sénégal joni palen koye jandeji ɗi aljuma nogas e jeetati lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyi ko sifa e kelle gadane jandeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde Walf Quotidien kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti ko on ɗon terra attandi honno ɓe mbaɗiri ɗum e gardi natal mabɓe ɓe kolliti kay hoore jagorɗo Ousmane Sonko e ñalawma hannde o ene jogori yaade toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal gam huccodirde e sarɗiyankoɓe ko ɗum woni koɓe mbaɗi e gardini natal mabɓe kamɓe musidɓe jandiyankoɓe ɗo ɓe guini ɗum terra attandi caggal muɗum kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti e benno sappo ɗiɗo ɓe ganduɗa kay ko toɗɗaɓe toon to OFNAC e nden ɗon gollorde ɗum ko hoorejo leydi ndi waɗi ko wayi noon ene tawe jani nde ɓe gartine kadi e ɓen ɗon ɓe ganduɗa kañum goni remoɓe guerte ɓe kolliti kay wonande laamu ngu fixi on ɗon prix ko 50 e mbuuɗu woni ko jarata kilogramme ɗum ko yuti alhaali e guerte ɗo e nder leydi ndi jani nde arti hen kono nde ɓe garti e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni dillaɓe on ɗon fanno yoga hen noon kolliti kañumen beltaki saabu ɗum ko wasde men wattorede caggal nde prix ji ɗi pixete ɗum ene tawe e jani nde l'observateur kañum arti ko yuti alhaali jagol omo ganduɗa kañum woni hoore jagorɗo o toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe garti noon ɓe kolliti kanko Ousmane Sonko omo foti huccodirde ɓe garti noon e ko ganduɗa kadi kañum woni ɓe ganduɗa kañumen goni fatɓemo ene padirimo no hannirta nete e ɓe ganduɗa kañumen goni suɓiɓe kañum ko furƴinde woni tan wadde boycotté wasde yaade toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal woni kay ɓe ganduɗa kañum goni wonɓe luɗogo ɗum ɗon foof jandi nde ganduɗa kañum woni jande l'observateur jande immeuble Elage Elimane Ndour nde arti hen kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe ɓe garti Oumar Sissoko en mbalo mo ganduɗa kay ko gonnoɗo ete hoorejo leydi Guinée Bissau mo ganduɗa en tawe oɗo saaha joni ɗo e lamorko go Dakar ɗum ene tawe e jani ganduɗa kañum woni jani l'observateur kono ɗum ko kam musidɓe jandiyankoɓe garti on ɗon suka mo ganduɗa kay ko jeeyaɗo toon to biyeteɗo Mouhamadou Silla kanko on ɗon suka noon caggal nde o seeki photo hoorejo leydi ni o waddi hen konnguli ɗi jooɗani kanko ɓe kolliti oɗo saaha joni o mona e juuɗe e dadiɓe ɓe o wiyama teb hono no wiiri jani ganduɗa kay kañum woni jandi wiyetende jande l'observateur jande lattude
turbine wi jaaje mi ari kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti koye on ɗon concert casserole hanki kay ɓe kolliti ko toon to université Cheikh Anta Diop haɗi roh ɗum ko caggal on ɗon concert casserole mo ganduɗa kay ɓe ganduɗa kañumen goni étudiant ji ɗi sandaji janggoji toon ɗi ɓe mbaɗi ɗum toon to université o ɓe girti baylaɗi kono no wi kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni e jande wiyetede jande tribune quotidienne kono ɗum koɓe garti Oumar Sissoko en mbaalo mo ganduɗa kay ummima toon to leydi Guinée Bissau ene tawe ak ɗo e leydi Sénégal oɗo saaha mo kalden honno wi jande ɓe gartini kadi ko yewtiyel haali Madiambal Diagne konnguli muɗum ene tawe e jande nde kamɓe musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e ɓen sappo e ɗiɗi ɓe ganduɗa kay ko toɗɗama toon to ganduɗa kañum woni to OFNAC ɗum ene tawe e jande ganduɗa kay kañum woni jande tribune quotidien jande ganduɗa kañum woni jande point actu kañum arti ko mo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi hoorejo leydi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko caggal nde coup d'état waɗi toon to leydi Guinée Bissau ɓe kolliti wonde kay omo ganduɗa kañum woni o Diomaye Faye holliti kañum leadership muɗum ɗum ko caggal nde omo ganduɗa kañum woni Oumar Sissoko en mbaalo nde ko woni laamu muɗum liɓa kañum woni waɗa coup d'état ene woni tan noon caggal muɗum noon kanko Oumar Sissoko en mbaalo o yettima ɗo e lamargo Dakar e ñalawma hanki o hono no wiiri kam musidɓe janiyankoɓe gartini kadi e CEDEAO ɓe ganduɗa kay kañumen kolliti mataf gom ko yewti on fot ɓe kolliti noon ɗum ko wiyete ko zéro tolérance ko ɗum kay woni koɓe ganni wadde ko yewti on ɗon fanno ɓe gartini kadi e Ousmane Sonko mo ganduɗa ene fatta e ñalawma hande o toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal ɓe kolliti noon kamɓe musidɓe janiyankoɓe wiide mabɓe beele Sonko ma wat défendre oɗo mo ganduɗa kañum woni Diomaye walla waɗata ko contre offensif fewde omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ɗum ko namdal ngal waɗi musidɓe men janiyankoɓe ganduɗa kay kañum woni jande point actu jayinde ganduɗa kañum woni direct news kañum arti ko alhaali Moustapha Diop maire mo Louga gonnoɗo e sarɗiyanke ɓe kolliti kay wonande kanko Moustapha Diop holli o juttidiri e ɓe ganduɗa kañumen goni haute cour de justice ɗum noon ko caggal nde o hetta kanko Moustapha Diop e konnguli ɗi o wi ko woni lebbi jeegom oɗon nanguimi o wi hay batte ala ko nanguirɗon mi kadi on jiyani ko oɗon nanguirami wadde noon goppe kam mi hoota e ɓesgam ɗum ene tawe e jayde nde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetede jayde nde ganduɗa kañum woni jayde direct news ko ɗum woni ko jayde nde arti ɗi ɗon konnguli ganduɗa kay Moustapha Diop suuti ɗum fewde e ɓe ganduɗa kañum goni e ñawoɓe ɓe jani guenire nde le soleil kañum arti ko yewti ala haali on ɗon coup d'état baɗɗo toon to leydi Guinée Bissau ɗo ɓe mbi ko caggal nde coup d'état o waɗi omo ganduɗa kañum woni gonnoɗo e hoorejo leydi Guinée Bissau oɗo saaha joni ene tawe ɗo e lamorgo ngo Dakar e ɗumen tan ko ndiwowa kay woni ko ittimo toon to leydi Guinée Bissau addimo ɗo ete nder leydi Sénégal o nawa toon to ganduɗa kañum woni centre ville ɗum ine tawe e jande nde kono ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe garti e on ganduɗa kañum woni général Nantama mo ganduɗa kay ko kañum lomtimo toon to leydi Guinée Bissau mo ganduɗa kay ene anni ɗowde transition ɗo e hitande yuɓɓina sumgoji e hoorejo leydi toon to leydi Guinée Bissau ɓe gartini kadi e CEDEAO mo ganduɗa kay tafi gom ko yewti e on ɗon fannu ɗum ene tawe e jande ganduɗa kañum woni jande guendire nde le soleil ɓe gartini kadi Ousmane Sonko mo ganduɗa kay ine fatta e ñalawma hande o toon to suudu sarɗiji leydi Sénégal hono no wiiri jande guendire nde le soleil jande le point kañum arti ko e Oumar Sissoko e mbaalo ɓe mbitan de ko Diomaye kañum kay dandi omo ganduɗa kañum woni Oumar Sissoko e mbaalo ɗum ko caggal nde o jippiɗo e nder lamorgo ngo Dakar ɗo tawate e oɗo saaha joni hono no wiiri jande ganduɗa kay kañum woni jande le point wona ɗum ko kamɓe musidɓe janiyankoɓe jande le point ɓe garti e on ɗon suka mo ganduɗa kay kañum woni ceegnoɗo photo hoorejo leydi ndi waddi hen konngudi ɗi pewani ene woni tan noon on ɗon suka e oɗo saaha joni e wiide musidɓe janiyankoɓe o wiyama tep omona e juuɗe dadiɓe ɓe hono no wi jande ganduɗa kay kañum woni jande le point jayde tribune sport ari kam musidɓe janiyankoɓe jayde tribune sport kamɓe noon ɓe garti koye ngal ɗon pottal bannagal ɗum koko yewiti ala haali conférence dik toon to dunde Europe ɓe kollitini noon wonande kay omo ganduɗa kañum Strasbourg mo Mamadou Sarr ko kam kay fooli on ɗon kippo mo ganduɗa kadi ko woni Crystal Palace mo Ismaïla Sarr ɗum ko Sarr ɓe ɗiɗo puttodirno e on ɗon match mo ganduɗa kay ko wattidi koko wonande kay polgo ɓe ganduɗa kañum goni Mamadou Sarr kam équipe muɗum hono no wiiri jande ɓe kollitino wonande kay on ɗon série mo ganduɗa kay kañum woni match uji ɗi ganduɗa ɓe keɓani hen défaite ene woni tan ɗum ɗon iwi wonande kay on ɗon kippo mo ganduɗa kañum woni Crystal Palace mo Ismaïla Sarr ko wona ɗum ko kam musidɓe janiyankoɓe ɓe garti e Manchester United ƴettude baale gam fittude on ɗon équipe ɓe kollitino ko ene tolni e o joueur aji sappo e goho koko ɗum kay woni ko Manchester United fawi étabal ngal anniyi yeyde e hitande hikka de ɓe kolliti e ɓen ɗon yeeyeteɓe omo ganduɗa kañum woni Bruno Fernandes ene jeeya hen yo Allah faabo Manchester United oɗo saaha mo woni so watti hen yeyde 11 joueur yo Allah faabo bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe a yaw Pini TV ko ɗum ɗo woni komin kemnoro bindaɗa ɗon ko sifa e kelle gadane yoga e jandeji leydi Sénégal adi meɗen e rubinde jandeji wonata ko altine soko weeli ken ko adi
nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV so yi ha waktuji sappo e tati yoni ma en dañ fartanga artuɗo yettande kabruji moɗon e ɗemgal Pulaar ñalawma janggo inchallah ma on kepp yewtere moɗon wiyetende pamen pamminen yadude hen e équipe mo pamen pamminen adi meɗen e rubine jandeji ko altine wonata so geno haji ɗo e nden min mbi on jokke ɗoftade kam e rewinade programme uji ɗi Pindi TV Allah jarama on jarama juma mubarak